Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim. Min jetti Allah e fodde mum. Min jetti Allah e gandal mum. Min jetti Allah e manngu mum. Min jetti Allah e hoddiro mum. Min jetti Allah e teddungal mum. Min jettira Allah Allah. Kala mo yettirani Allah Allah, heɓirta Allah Allah. Cheikh El Kamil, Cheikh Abdoulaye Diaw meeɗi wiide, maayo woɗewo ngo e maayo ranewo ngo, sa ƴetti ndiyam ɗam to, a watti e ɗam to, wonta tagata wonde ɗam to. Maayo woɗewo ngo, sa ƴetti ɗum, a watti ɗum e maayo ranewo ngo, tagata maayo woɗewo ngo wontude maayo ranewo ngo. Eyi, holno wonirta? O wino ɓiɗɗo pullo, sa ƴetti ɓiɗɗo pullo, a weddoyi ma o moto sunuwaji to, a wawa hadde mo wonde ɓiɗɗo pullo. Ƴeeweren Allah fodde mum, ƴeewiren Allah gandal mum, ƴeewiren Allah baawal mum, ƴeewiren Allah manngu mum. Makani, makani, zamani, zamani, rijalin, rijal. Jamanu fof e haala mum, jamanu fof e yewtere mum, jamanu fof e gollal mum. Min calmini hilfaaɓe diina ɓe, min calmini hilfaaɓe aada ɓe, min calmini ahlullah en ɓe, min calmini ahlu bayti rasul, min calmini fof e fof haa yetti fof. Fof e fof haa yetti fof. Kala to juulɗo mbiyo ashhadu an la ilaha illallah, to woni e nder duunde baaba Adama he, min calmini ɗum, min juurima ɗum. Almuudo mon, ɓiyon, baaɗon, a sahaba Cheikh Abdoulaye Dia, gandiraɗo fodde Allah, kaldowo saabi Allah, biyeteɗo Adama Diawo, jeyaɗo to Ndendori. Anda Allah so wona Allah, ƴeewiren Allah, ñeeñal mum e baawal mum. Allah wino, "Wallazina arifuni qabla ma la ta'buduni, arifuni qabla ma la arifuni." Ƴeewiren Allah, woto ƴeewiren Allah to janngude bindi ɗo tan, woto ƴeewiren Allah to anndude bindi ɗo tan, Allah. Haala Qur'anil Karim ko haala Allah, sharia ko joom haqqillaji en, suufiyankoɓe e waliyaɓe, ko ɓe mbaɗi sharia ha wawi rende Qur'an. Ɗum tagani anndude Allah. Allah andirte ko ɗaɓɓiramo ndewa e Cheikhul Kamil, o ƴettuma, o ñobbuma, ha ɗigga a hawima anahu ilayhi. Hawima Allah goɗɗo gonɗo o nin. Kala mbiɗo noon o wawa joɗade e fittanu makko, o haɗa fittanu makko wadde ko wela ko. So o wi hamo hanna goɗɗo wadde ko wela o fini. Fittanu mum wadde ko wela o fini. Ko anduɓe ɓe e alduɓe ɓe e laamɓe ɓe, ko ɓeɗo Allah hokkuno mission wallude miskineɓe ɓe. Hande ko goto e maɓɓe fof yiɗi ñamde e miskineɓe ɓe. Dañɗo fof e egga, woppa wasɓe e galle. Akru jaman. Wona, wona. Te jogorani wonde ha wonetake. Ko ɓe jiɗi bonnude inde woni, woni en ɓe. Masal dabo. So yimɓe ne dogana payi hunare, so wiyama duttoɗe haɓe jaara weendu. Ene hasi hennoɓe caggal ɓe poti hettude yeeso. Fowru kay wi ko lawol, ma wuro tan ma weendu. Saɗa rewe hunde aɗa waɗa ɗum. Yataw kay aɗa jogui hen hunde. Neɗɗo remirta guesa kay ko ha heɓa gawri. Eliman juma ka gaynako. Sa aynani ko gayninɗa ko, a namdama ko gayninɗa ko, ma ande ko gayninɗa ko. Joom wuro wuro ka gaynako. Sa aynani ko gayninoɗa ko, sa namdama ko gayninoɗa ko, ma ande kay e ko gayninoɗa ko. Joom jawdi mbiɗa ko ya wallu, wota lorlu. Lamɗo mbiteɗa ko ya wota tooñ, ya wallu. An galo wiya ko ya toppito, ya asku. An ceerno mbiɗa ko ya nundu. Neɗɗo kala to woni ko ɗo no heɓirta Allah. Gaynako o ko ɗo no heɓirta Allah. Demowo o ko ɗo no heɓirta Allah. Ceerno jangguinowo bindi o ko ɗo no heɓirta Allah. Ceerno nehowo pittali o ko ɗo no heɓirta Allah.